Voilà, musidɓe, bonsoir à tout le monde, assalamu alaikum. En toute sincérité, actuellement, le travail est très dur. Pourquoi ? Parce que nous avons pris l'initiative d'aider les filles pour qu'elles sortent de l'endroit où elles sont en train de faire des choses qui sont anormales. Exactement comme vous l'avez constaté, c'est des choses que ɓiɓɓe julɓe tawata yelaaki. Et comme vous l'avez constaté, la fois dernière, avant-hier, on était là. Min yiidi e yimɓe 10, jowo jaɓi min tindude, finalement min yiidi e nayo. Haray alhamdulillahi rabbil alamina, hannde woni ko nattuɗen ɓen ɗon gila bimbi min ñiwre ɗen golle. Haray kam min e weltanto Allah, ko tawata kon woɓɓe goo ɓen ɗon dogii men ko goonga, kono woɓɓe goo kadi multanii men yo men ar men walla ɓe, men itta ɓe e ɗiɗo piiji ko ɗum musidɓe. Haray ko goɗɗo e maɓɓe ni. Haray ko kanko ni mo yii ko jooni men ƴeewi nattugol ɓeya, kono miɗo ronkani hoore men, kono on n'a pas le choix, parce que ce que nous voulons faire, c'est un boulot qui n'est pas facile. Woɓɓe yeloto yo ɓe lutto e ɗum ɗo. Ɓe nawa kamɓe woni ko ɗaɓɓi. Kono ko ɓe falte ɗen, ko en ittu banndiraaɓe meɗen ɓe ñewɗi ɗo ɓe jokki. Hay no ɗum muraadu moƴƴi. So ndaari jooni ma oɗo ni, ko sowiiɗo ni, o de tireedu, o yalti kamo e makko ɓe. Hay no jokki ni aduna o musidɓe. O yo ɗum feƴƴiti. Diwa jaaraama. Tawi jam. Voilà. Ko honno arduɗaa ɗo? Min ko rokkuɓe ɗon ko amen. Tawi mi yahno mi hiira mi arta. Mi faltanta lan. Woni haa si mi ari weeti bimbi ɓe beebinani. Ara mi artuno woni ɗon no haa mi alaa hootire muurtude. Heɓi lebbi jelu maa duuɓi jelu? Ɗum ɗon neeɓi. Heɓi duuɓi jelu? Ɓuri duuɓi 2 tan. Gila yaltuɗaa? Heɓi duuɓi 3 gila yaltuɗaa kam? Ii, kono min yiide noon, kono mi alaa ko amen. Wonde noon ɗon yiida? Kono naa e maɓɓe? Min e famille an on min yiide, kono mi alaa noon yaade ko amen. Kono min fotte min, kono mi hotta. Konto wonɗaa? Ii, a saare ga tun. Yalla chéri. Ɗum ɗon no moƴƴi. Kadi sowiɗo ko lebbi jelu? Yalto ko laptan ɗo. Kono noon ka sowiɗo. Heɓaali feere yahude laptan. Ya. Haɗa kono woni golle ma? Haɗa ko couture mon no waɗi. Oyo dey. Allahu akbar. Daari golle. Kono no yurmine musidɓe. Yo Allah change ɓe. Yo Allah artir ɓe laawol diina l'islam. Onon kadi mawɓe wonɓe mi jentaade. Mi torike on mi jeeji no julɓe jeejirte. O tawraɗo ɓiɓɓe mon ɓe. Ko ɓe boni wo, ko ɓe boni, murte jeejon. Hulɓinon ka suudu, tuuba, juulon toroɗon Allah yo Allah change ɓe. Tigi ni wela fi ndaare hannde situation sonnaaɓe e nder saare men. Ndaare situation sonnaaɓe. Woɓɓe doga men, woɓɓe ɓado men, parce que ɓen ɗon ɓe ninsi ko ɓe jokkani. Ene mi lanndoma, ninsi de kure ko wonɗa e waɗde? Ko ɓay hannde mi nani on natti woɓɓe, min kay min on ɗo yo walla yiide. Yiide on ni wo ngara hannde. Jooni noon mi lanndoma. Si min natti ma hersintaa min hara a artay kadi ka baar ɗo. So natti lan tun billahi mi artaa ɗo. Mi fuɗɗita atelier an o mi yaha mi golla haa ñande Allah jippuɗo e jamma. Ko ɗum marɗa ko holla mawɓe ɓen taw ɗo e yaade ka maɓɓe, ko ɗum kadi marɗa ko holla ɗimmo e maɓɓe jaɓaaki ɓe iwde e o baar. Neeɓi. Ko ɗum marɗa ko holla mawɓe jentiiɓe ɓe fof, particulièrement ɓeynguure ma nde. Mi inni, ko honɗum marɗa ko lanndoɗaa ɓeynguure ma nde, famille ma nde? Mi lanndoo ɓe. Ko honɗum marɗa ko yewtaade? Hara ko fii am. Ii, fii ma. Woni duuɓi 3 a tippaali suudu, ko honɗum marɗa ko holla? Ko mi torike mi jeeji ɓe ko ɓe yaafo. A ninsi ka? Mi ninsi. Ɗum ɗo moƴƴataa ɓiɗɗo debbo ka. Jooni noon ko honɗum kadi marɗa ko holla rewɓe ɓen hedditiiɓe ɓen ka? Ɓe jaɓaali ɓen iwde ka baarji haa jooni. Ko honɗum marɗa ko holla ɓe? Ko honɗum marɗa ko waajoɗaa ɓe? Ko yo fof iw ko baarji ɗo. Ko baarji ɗo moƴƴa. Kala ko itta ko mum. So yehi kadi hara on artaali ka baarji. A waaway waɗde ɗum ɗon? Ya. Mesdames, Messieurs, c'est un boulot qui n'est pas facile. Non seulement les filles qui ont accepté de coopérer avec nous actuellement, il n'y a pas ce que les gens ne racontent pas sur eux ici, d'accord, on accepte toutes les choses. Même elle, elle a beaucoup entendu, mais elle a accepté quand même de nous appeler pour nous dire de venir la prendre ici et de la faire quitter ces endroits. Mesdames, Messieurs, hara piiji ɗi wela fii. Hiɗon anndi kadi ko ɓe njowoyiɗo en nden ñande. Oya, mi wa boore ni Italie on. Ko hannde woni ko min yii kadi on ɗon. O inni min wondema hari ko arno, kono tawi ɓeya accimo. Haray jooni, inchallah, so tawi Allah muuyi, fentin kadi haray miɗen jogii on ballal, partage anon émission Muraadu Moƴƴuru. Waawen surtout taw, no waɗunde non enen e ɓeya, ndaaren sen natta ɓe ɗo ka famille maɓɓe, sen natti ɓe jam moƴƴere, ndaaren ɓe fuɗɗitora golle maɓɓe ɗen, ɓe toppitoya golleji ɗin, ɓe seeda e oye hiila mo yalla. Parce que piiji ɗi wela fii. Hara miɗen jogii on ballal Muraadu Moƴƴuru, encore une fois de plus, miɗen weltana juulɓe Allah ɓen fof. Prenez bien soin de vous, Assistance humanitaire du jeune Fouti. Grand merci. Inchallah, en tout cas, portez-vous bien. Au revoir. No yiɗɗo ni haray faytinde bonde kadi e goɗɗo maɓɓe ɗo, haray piiji ɗi wela fii. Haray ko non woni, ma chérie, ko ɗum ngaddu ma ga tan? Ko ɗum ngaddu ma ga? Non, min kadi en fait, sina fus addi lan ɗo, sina min e famille o kadi hokkodiri ɗo. Ɓen ngam ɓe nawni feƴƴini quoi. Ɓen ne no jooni mi artu kudre bappanɗore. Mi ƴuwa dow to. On suma noon mi artu toon, kañum ni bappam men alaa feppude. Ɓe haɓɓi lan, ɓe beebini lan. Moy mi yaw. Noddi yimɓe buy ko jeejaɓe ɓe alaa jaɓude. Hey, jooni artuɗa wattuɗa arde ga? Allah marno gorejo gooto, jiwum goo. On noon haɗi mi artaga min few, parce que ko rewa feƴƴe mo en ɗo yaade école. On noon min ngar ɗon e ñande min jooɗi nder ga. Hari mo wadde piiji gon tan. Min kay kilen ɗe waɗi copinage makko, mi ƴetti ko ɗum, ƴetti mi kam, mi ƴetti kam yiiri makko on. Kono yirnuɗa mo? Kono si a kiɗita fiimugol yerɗo? Min mi fiimata, mi fiimata ma kitin num fof. Kono woni faale ma? Ko woto ɗon kamen jeejal on fammi on toro Allah. Muñal lan fuɗɗito golle an nayi. Golle ma on ɗe? École lan on. Hay sina école lan on mi newata so mi yimmi golle. Wona kamen. Ande kayne mi arta kadi fuɗɗi mbel ɗo. Am ɗo jeɓɓe ɗin on. A ninsi? Billahi mi ninsi moƴƴano wallahi lan hersinde ɓen ɓe waali ɗo. Ça fait chaud au cœur. Qu'Allah nous aide à assister ces femmes. Elles vont rester tranquilles. C'est pas un boulot qui est facile, hein. Et tout ira bien. Prenez bien soin de vous donc.